بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب أقسام المياه التي يجوز منها الوضوء. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yettori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen, yurminamo, o addi ngal dambugal no wiide ko ngal ɗo haanno fuɗɗoreede deftere nden ko law, wano wallifiiɓe luttuɓe no gerdi non, anndingol taw ko ndiyam honɗan woni laaɓuɗan, laɓɓinorteeɗan ka dewe. Kono, ala kullin, no jaɓiri ɓay o addi fow. Baabu, dambugal, aqsaami, pecce, almiyaahi, ndiyam. Dambugal ngal pecce ndiyam jantetee e mum, nooneeji ndiyam. Allati, ɗen pecce ndiyam, yajuuzu, no dagii, minha, e majje, alwudu'u, salligi. Pecce ndiyam. Tawata ko e ɗen pecce ɗon, ndiyam dagotooɗan salligeede ɗan woni. Ka dambugal ɗo, ko o faandi, o yewtay e ndiyam ɗan no waɗi nooneeji, nooneeji. No woodi nooneeji goo, ko e ɗin ɗon nooneeji ndiyam gasteɗan salligeede maa loote lonngal jeya. Ɓay jooni, a jantoto huunde, a jantoto huunde nge mbeñudi mayre, ɗum ɗo no moƴƴi. Kono non ɗum ɗo kadi moƴƴaani. Sa woni no gasa sifiri ko moƴƴi kon tun, no gasa mo sifanɗa o ronka anndude, o yanoya e ko moƴƴaa kon. Kono sa sifike ɗi ɗino, haray huunde feewi. O wi'i, "Ilam, anndu, waffaqaka Allahu, yo Allah hawrindin e ko ɗaɓɓaa kon, ta'ala, o toowi. Amin. Anndu, annal ma'a, wonde ndiyam ɗam, ala qismayni, no e pecce ɗiɗi. Ndiyam no mari pecce ɗiɗi. Makhlutin wa ghayri makhlutin. Feccere goo ko jillaa ɗam, ndiyam jillondirɗam e goɗɗum. Ndeya feccere ko ndiyam ɗam jillaa hay huunde, kanjam tun. Ko ɗum ɗon woni. Ko imma hara ndiyam ɗam no jilli e goɗɗum, ko jeyaaka e majjam, maa hara ɗam jillaa hay huunde, ko kanjam tun. O wi'i, "Fa amma ghayrul makhluti, amma ɗam jillaa hay huunde ɗam, fa huwa tahurun, ɗam ɗon ko laaɓuɗam laɓɓinayɗam." Ɗam jillaa e fus, ndiyam kanjam tun. Huunde wattaaki e majjam. Ɗam ɗon ko ɗam woni laaɓuɗam laɓɓinayɗam. Tahur, ala wazni fa'ul. Ɗam laaɓi haa, wiyete laaɓi haa. O fa'ul, ko sigatul mubalagha. Sigatul mubalagha. Laaɓuɗam pos. Honɗam woni ɗam? Hiɗam wi'e wa huwa al-ma'ul mutlaqu. Hiɗam wi'e ndiyam werlitaaɗam, wi'ugol ndiyam. Addanin ɗon ndiyam. E ɗum ɗo ko ndiyam werlitaa. Wi'aaka ndiyam nendi, wi'aaka ndiyam soɓe, wi'aaka ndiyam ɗan, si jillaama goɗɗum tun, ɗum ɗon ko jillaa kon bakete e majjam. Tinama tun ndiyam ɗam. Ndiyam no woodi. No wi'e al-ma'ul mutlaq, no wi'e al-ma'u al-qarah, no wi'e al-ma'u al-baqi ala asli khilqatihi. Ndiyam heddiiɗam lasli no Allah tagirnoo ɗam non. Huunde waylaaki e majjam. No Allah moƴƴiniri ɗam non, ko non ɗam woniri haa jooni. Ɗam ɗon wi'etee ndiyam al-ma'u tahur. Ɗam ɗon yajuuzu minhu, no dagii e ɗam ɗon ndiyam, al-wudu'u, salligi. Salligi no dagoo e ɗam ɗon. Ɗam ɗon non ko honto ɗam heɓotoo? Masadiru majjan on, ko on to ɗan iwata. Wi sawa'un, foti non, nazala min as-sama'i, ɗan ko ɗan jippi ko ka asama, foti ko ndiyan saaƴu ɗan. Ndiyan no iwa ka asama dow ga. Hara ko ni ɗan sifori. Ɗan jilla hay huunde, no Allah moƴƴiniri ɗan non, ko non ɗan jippori. Ɗan ɗo ndiyan saaƴuɗan, ɗan saaƴuɗan iwa dow ga ɗan. Wonde on tawa hiɗan wuddi seeɗa. Si nduggu wino ɗuuɗi, si ɗan, hay si a na nokku goo ɗan yani, si ɗan hewti ka miran, hara a tuɗu tun ko direct, ɗan iwi ka asama ɗo, ɗan yani ka ndiyan, a tawa e nduggu no e majja. Ɗum ɗon bonnata, ɗan ɗon ko laaɓuɗan. Non go'o ka ɗan iwata ɗon. Aw naba'a min al ardi, maa ko ɗan ɓuli ko ka nder, ka leydi. Ko ɗan tubbiti, naba'a ko tubbitagol, ɓulugol, yaltugol ka nder leydi, hara ka nder leydi ɗan yalti. No waawi, no woodi noone goo, aw jaarin alayha, maa ko ka hoore leydi ɗo ɗan woni e dogude. Al-ma'u an-nabi'u min al-ardi, wano ma'ul uyun, ma'ul abar. Wano ndiyan wi'eteɗan tubbitiiɗan ka nder leydi ɗan, pullitiiɗan ka nder leydi ɗan, wano ndiyan ɓulli ɗi. Tawa jooni no ɓulli ɗum, ndiyan nan no sorto ɗo e ley hayre, masalan. Mana sorto ɗo e ley ɗaɗi leggal, ka leydi wona iwde. Ko non koloji wonaaɗi aseere ɗin e forage ji ɗin, ɗan ɗon ndiyan kadi ko ka leydi ɗan woni e ɓulde. Ton ɗan woni e tubbitaade, ɗan ƴawa. Ɗan ɗo kadi ko laaɓuɗan si ɗan jillondiraali e goɗɗum goo. Ko non ndiyan wonɗan e dogude ka hoore leydi, ɗan woni ndiyan caangol, ndiyan joolol. Ɗan ɗon kadi ko ndiyan laaɓuɗan. Ko wano non ndiyan maayo ngon, fii kala haray lanɗan no e mum. Ndiyan maayo ɗan ko ma'un malihun, ko ndiyan wonɗan e lanɗan. Kono e ɗan laaɓi, Nelaaɗo landaama sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, ɓe landii mo fii ɗan ndiyan maayo, ɓe inni meɗen ƴawa jooni e laakoy, hara meɗen yooɓii ndiyan. Men yaha e nder maayo ngon, ɗan men yooɓii ɗan lanna. Waqtu heewa, hara men alaa ndiyan ɗan men yooɓii ɗan, ko men salligoo. Ɗum jooni ko ndiyan maayo ngu ɗan lutti. Kon ɗum maakuɗaa e ɗum. O maaki maayo ngon, huwa tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. O wi maayo ngon, ko ngon woni ngo ndiyan mum laaɓi, jiibe muɗum dagi. Maanaa ko woni ka nder ndiyan kon maayiri ni, hara hay na goɗɗo waɗi. Ɗum no dagi ñaamugol hay si hirsaaka, liƴƴi ɗin mbi maa. O sifi ɗon maayo ngon wonde baharu on, wonde huwa tahuru ma'uhu. Ɗan ɗon kadi hiɗan laaɓi. Ɗan ɗo woni ndiyan ɗan jillaa hay huunde ɗan. Wa amma al makhlutu, amma no jilluɗan ɗan. Ɗan ɗo, ko ɗan jilli kon, ida taghayyara, si ɗan waylori, maa si waylike, ahadu awsafihi, gootel e sifaaji ndiyan ɗin, as-salasati, tatiiji ɗin, ɗin le woni lawnihi, ko mbaadi majjan on. No ndiyan wa'i non, couleur mum on, hay huunde ko wa'i non alaa, sinaa ndiyan. Aw ta'mihi, maa dakamme mum on. Ndiyan ɗan ko sa yarii ɗan, a maɓɓike ɗan, dakamme majjan on nanndaa e dakamme goɗɗum ko. No serti e jus, no serti e njuuri, no serti e ɓiraaɗam, no serti e ko lutti kon fow. Aw rihihi, maa uurengol majjan on, ko ndiyan luuɓata kon, ko lutti kon luuɓirtaa non. Si ɗum ɗon waylike tun, bi shay'in, e huunde, haray ɗan ɗon wi'ataake ko laaɓuɗan hannde kadi taw. Haray ɗan ɗon wi'aama ko ndiyan jilluɗan. Jooni nun ɗan ɗon kadi, fa huwa ala qismayni, ɗan ɗon kadi ko ɗan pecce ɗiɗi. Ndiyan jilluɗan e goɗɗum, tawa ko ɗan jilli kon waɗi batte majjan. Anndike, imma ko anndori, ko couleur on change, couleur on. Hay yatti, mbaɗa ndiyan no wojji. Ko on wukkaaka ndiyan ga. Maa ko anndori, a maɗɗa, ɗan ndiyan no lanni. Goɗɗum waɗaama ka ndiyan. Ɓe untiga goɗɗum. Maa eɗan haaɗi. Ma ko anndirɗaa ɗum ko luuɓugol, a ɓallinake kina tun, anndi yan ɗo luuɓagol. Anndi ko jilli e majjan, ko waɗi batte e majjan. Anndike. No waawi noon jilla e majjan goɗɗum ronka anndaade few. Ko yewtoya kadi fii ɗum ɗo. Si tawi anndaaki fes ko jilli e majjan kon anndaaki hay huunde, tawi ɗum le ko ko laaɓi. Inne ko ɓiraaɗan, ɓiraaɗan sinti seeɗa ka ndiyan, tan ko wa ndiyan. Maa ko nebban sinti ton seeɗa. Maa ko njuuri. Maa ko sukkarre yani nder ton. Kono anndataa ko fes, hay waɗaali batte mum, a anndataa hay huunde, a anndirtaa, wonaa ka mbaadi majjan, wonaa dakam majjan on sa yari, wonaa sa lumnike ɗan, hay fus alaa ko anndataa. Mo tawanooka haa waɗi, anndataa ko ɗum waɗi ɗum. Ɗan ɗon ko laaɓɗum. Tawi. O wi, jooni non ɗan ɗo jilluɗan haa ko ɗan jilli kon batte muuɗum anndi e majjan, ɗan ɗon kadi ko ɗan pecce ɗiɗi. O wi, taratan yahtalitu bi najisin. Saa'a goo, haray ko ɗan jillondiri kon, ko ko soɓi. Ko lewle, coofe. Maa ko naɓetee ka hurgo kon tigi. Maa ko ƴiiƴam. En tout cas, ko tabiti wonde ɗum ɗo ko soɓe, hara ko ɗum unti ka ndiyam. Ko ɗum e majjan jillondiri. Ɗum ɗon kadi, fa yataghayyaru bihi, ndiyan ɗan waylora ɗum ɗon. Ɗum ɗon anndoo e majjan. Imma tawa ɗum ko luuɓugol ɗum ɗon anndike ka ndiyam. A ɓannay ɗan ka kinal tun annda o soɓe, ina coofe no e majjan. Ma raaha no e majjan. Ma sifa on ɗum. Ɗo, haray ɗan ɗon ndiyan, fal ma'u, haray ndiyan ɗan, si wayi non najisun ɗan woni soɓuɗan. La yasihhu minhu wudu'u, dagataako salligagol e majjan, dagataako lootagol ɗan lonngal, bal dagataako gollitirgol ɗan ko tawata ko ko hewta e reedu neɗɗo. Woni ko defirgol ɗan, woni ko yargol ɗan. Wa in lam yataghayyar bihi, si ndiyan ɗan non wayloraali, ko ko jilli e majjan, o soɓe ɗo. Soɓe jilluɗo e majjan on, waɗaali batte, anndataa ko fes. Ɗo, en ndaaray quantité ndiyan ɗan. Fa in kana al ma'u qalilan, si tawi ndiyan ɗan ko seeɗa, maanaa soɓe on ko seeɗa, ko ɗum haɗi waɗa batte. Ɓay si ndiyan ɗan woni seeɗa, soɓe on woni buy, anndoto. Maanaa jooni ko ndiyan seeɗa, soɓe seeɗa. Tawi soɓe on anndaaki fes e majjan. O wi, "Wan najasatu qalilatun", "wan najasatu qalilatun", soɓe on tawi kadi ko seeɗa, "kurihal wudu'u minhu alal mashhuri", haray añaama salligorgol ɗan ɗon e ko lolli kon e laawol Imam Malik. Ndiyan seeɗa, soɓe seeɗa, no añaa. Ndiyan buy, soɓe buy, ɗon kadi tawa waɗaali batte, ɗon kadi ko lolli kon hino añaa. Ndiyan buy, soɓe seeɗa, no dagi salligagol. Innen jooni, litre 100 ndiyan. Si soɓe, innen litre 5 soɓe waɗaama, litre 5 coofe waɗaama e litre 100 ndiyan. Ɗo soɓe on no ɗum, ndiyan nan no ɗum. Jooni en ndaara, est-ce que waɗi batte ka waɗaali batte? Si anndaaki few, haray no añaa salligagol ɗan. Amma litre 100 ndiyan, soɓe ko yonaa hay feccere litre. Maa litre 200 ndiyan, soɓe feccere litre waɗaama ton, anndataako, wattaa batte, maa millin, hein? 15 millin soɓe waɗaama nder ton, anndataako fes, ɗan ɗon no sella salligagol ɗan, hay huunde haray no wayi wa tawi soɓe wala alaa e majjan. Waɗi soɓe on ɗuuɗaa, hiɗan ɗuuɗi, al najasa tastahlik. Soɓe on, ndiyan ɗan ñaamay soɓe on fes. Ɗum ɗo non, ka mazhab مذهب الجمهور، سواء سبقت النجاسة الماء أو سبق الماء النجاسة، أو بعبارة الفقهاء، سواء ورد عليها الماء أو وردت على الماء. Foti ko soɓe on atti ka miran, si ndiyan ɗan watti ɗon, maa ko ndiyan ɗan atti ka miran, si soɓe on watti ɗon. No ɓe inna, ورود الماء على النجاسة، ورود النجاسة على الماء. Kamɓe Shafi'iyankooɓe ɓen, ɓe jogii senndirgol, si ko ndiyan ɗan tawi soɓe on, e si ko soɓe on tawi ndiyan ɗan, hiɓe senndindiri. Kono ko selli kon, naa ɗun ɗo ndaari. Kadi ka Imam Shafi'i, Imam Ahmad no jogi kamɓe ɗoo no ɓe senndindirta ndiyan jilluɗan e soɓe. Hara naa ngol laawol Imam Maliki ɗoo. Ngol ɗoo laawol Imam Maliki e Abu Hanifa. Ko ndaarugol ndiyan ɗan enen. Oo soɓe jilluɗo e ndiyan ɗan ɗoo, anndike waɗi batte majjan, waɗaali. Ndiyan ɗan no ɗuuɗi, soɓe on ko seeɗa, no laaɓi. Ndiyan ɗan ko buy, soɓe on ko buy, no añaa, kono non hiɗa waawa gollitireede. Ndiyan ɗan ko seeɗa, soɓe on ko seeɗa, kono waɗaali batte, no añaa gollitirgol, kono no gollitiree. Kamɓe ko ngol ɗoo laawol ɓe waɗi jooni, maanaa ko yo en ndaaru ndiyan ɗan. Imma ka mbaadi, maa ka dakamme, maa ka uurengol. Ɓee ɗaa, kamɓe ndaari quantité ndiyan ɗan. Ko quantité on ndaarata. Si tawii ndiyan ɗan woni ɓullaaji ɗiɗi, ɓe inni khalas, ndiyan ɗan ko laaɓuɗan. Maanaa jooni, ɗaɓɓen ko etiren ɗan ndiyan. Ɗan ndiyan ko etiren, naa peeseteeɗi. Ɗaɓɓen ko etiren ɗan. Adden ɓullaaru, loowen. Si tawii woni ɓullaaji ɗiɗi, ɗan yoni ɗiɗi haa yeeso ton, innen no salligen, problème alaa. Si timmaali ɓullaaji ɗiɗi, no ɗan ɗo ɗan laaɓaali. Ɓe ƴetti mafhum hadis fillaaɗo e Nelaaɗo. Hadis no yeddondira moƴƴi non si mo selli e si o sella. Karamokooɓe goo no sellino, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen sellinaama. Wo ka Nelaaɗo maaki, "إذا بلغ الماء قلتين لا يحمل خبثا أو لا ينجس." Si ndiyan hewtii ɓullaaji ɗiɗi, ɗan ronndataa ko soɓe. Maanaa soɓe ko ari e majjan woo, ɗan ñaamay soɓe on. Maa ɗun ɗan soɓataa. Ɓe inni ko faametee ɗon mafhum mukhalafa on ko si ɗan hewtaali ɓullaaji ɗiɗi, ɗan ronndoto soɓe. Aslan to mafhum mukhalafa, dalilugol mafhum mukhalafa, ko yeddondira hakkunde karamokooɓe. Min ad'afil adilla, mafhum mukhalafa. E kadi, ko pellet ndiyan no heɓa ɓullaaji ɗiɗi ɗan ronndo soɓe. Si ndiyan heɓ ɓullaaji ɗiɗi ndiyan, a ƴettoyi ɓulla tew soɓe, a waɗi e majjan. Yahmilu khabathan, ɗun bidun shak. Ko ɗun waɗi ɗoo, e oo masala ɗoo, mazhabu Imam Malik e Abu Hanifa on ko o ɗoo ɓuri sellude e ɗi mazhabu Imam Ahmad e Imam Shafi'i. Haala juutuka. Yani ƴetten ko anndirten ndiyan ɗan hiɗan laaɓi maa hiɗan soɓi, ko wondi e majjan kon. Anndi jooni so a wii ko ɓulla, jooni a yahoy non e buruure, a yi'ii ndiyan, a anndii non soɓe yani e majjan. A alaa non ko etiraa ɗan anndaa hiɗan yoni ɓulla maa ɗan yonaa ɓulla. Ko honno watta? E mazhab maɓɓe on ɗon hara e ɗi iskal. Si a accii ɗan ɗon a salligike, tawi no hiɗan yonnoo ɓulla, haray a accii gollitugol ndiyan haanɗan an gollitireede. A gollitirii ɗan, jaka non ɗan yonaano ɓulla, a gollitirii ɗan, ɗan haanaaka gollitireede. Jooni non ko etiri alaa. Amma si ko sifaaji ɗin, ɗi sifaaji ɗoo tati, ɗii ɗoo kan ndiyan no wonde majjan. Ka tawɗaa ɗan, wo ka tawɗaa ɗan, ko kanjan wonɗaa e ndaarude. Si a anndii soɓe hewtii ɗan, ƴa ndaarude, est-ce que waɗi batte majjan, ka waɗaali batte? Waɗaali batte majjan, halas, salligoɗan. Naam, o wii ɗoo, wa taaratan, o wii wonde kadi, yaxtalitu bi taahirin, ndiyan ɗan no waawi jillondirgol e huunde laaɓunde. Fa yataghayyaru bihi, ɗan waylora nden huunde laaɓunde ɗon. Jooni non nden huunde laaɓunde ɗon kadi no waɗi nooneeji ɗiɗi. Fa in kaana taahiru, si tawii ko laaɓi, ko jilli e majjan, mimma yumkinu ihtiraazu minhu, ko ko newi rentagol ndiyan ɗan e jillindirgol e ɗum, kal ma'il makhluti bi za'faran, wano ndiyan jillondirɗan e puɗi wi'eteeɗi za'faran, wal wardi, e puɗi, ndiyan puɗi wi'eteeɗi wardi, wal ajin, ma condi, woni ko condi farin, woni ko condi toori, woni ko condi kaaba, hein? Ɗum ɗo no annda kañum e ndiyan sina a hiɓɓindir, wonaa nokku ngootu wonata fes. Za'faran ko puɗi anndaaɗi, e hiɓe aawa ɗi fii haamugol ndiyan majji on, no ñawndoree, no urnoree. Wardu men ko puɗi, kañum kadi haamete, e ndiyan mun ɗan, no urnoree, no ñawndoree. Hara ko ɗum ɗo jilli e ndiyan, ɗum ɗo e ndiyan, na laawol gootol woni. Wa ma ashbaha dhalika, e ko nanndi e ɗum ɗon, wano wi'en sukkar, e wi'en ɓiraaɗan, jus, njuuri, ɗum ɗo fof kañum e ndiyan jillondira, ko si jilla. Si tawi ko ɗum ɗo jilli e majjan, o wi, "Fa hadha al ma'u", hare ɗan ndiyan ɗo, "tahirun", ko laaɓuɗan, "fi nafsi", e hoore muɗum, kono "ghayru mutahhirin", wonaa laɓɓinayɗan, "li ghayrihi", ko wonaa mum. Hiɗan laaɓi kanjan, kono ɗan waawata laɓɓinde. Kanjan e hoore majjan, problème alaa. Kono ɗan waawataake laɓɓinorede fi dewal Allah. Fa yusta'malu fil aadati, hiɗan huutore ka mbowkaaji, ka aadaaji. Yani ɗan utilisé tawa na dewal. Wano honɗum? Min tabkhin, wano defugol, ɗan waawa defireede kanjan e hoore majjan, ma ɗan lootire ko defetee kon. Wa ajni, ma ɗum condi, ma ɗan hiɗan waawa jiiɓireede farin, ma yewrore e honno kaaba. Ɗa waawa huutoreede non, utilisation ji ɗin fof fii ko ñaametee, ɗan waawa gollitireede. Wa shurbin, ma yargol, ma lootagol, hara ko fii tuundi. On tigi no lakka, no faalaa ittugol lakkere nden. Ma himo tuuni tuundi, ko ka garage o iwi, no wuji nebban, ma ko ka ngesa o iwi, ƴunndi e ɗuma. Ɗum ɗon no waawi lootorde ɗum, kono lootortaake lonngal, salligataake. Wa nahwi dhalika, ko nanndi e ɗum. O wi kono, "Wala yusta'malu fil ibadat", ɗan gollititaake ka dewe ɗe. La fi wudu'in, wona fi salligi, wala fi ghayrihi, na ko wona salligi, wona lootagol lonngal. Ɗum ɗo ko noon ndiyan jillondirɗan e huunde laaɓunde. Nden ɗon huunde waɗi batte e majjan wayli. Tawa nden ɗon huunde e majjan wonaa ko ɓattondiri, wonaa ko si jillindiraama, kono no waawi ɗum bee no waɗee feere, fes ko ɗum anndaa. Wa in kana mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, si tawi noon ko ko laaɓi, ko jillondiri e ndiyan ɗan, ko ko newaaki rentagol ndiyan e mum, wota hawtutu. No woodi piiji ko kañum e ndiyan no woni. O addi misal, o wi, "Kal ma'il mutaghayyiri bis sabkhati." Wano ndiyan waylorɗan loope, e loope luuɓuɗe, ñolɗe. Anndi loope si dembi e nokkuure, woni haray no luuɓi. Jooni noon, si tawi ndiyan kadi aroyi dewi hoore ɗon, so a ƴettoyi ndiyan, a taway batte loope ɗen ko ɗe luuɓi kon, no e ndiyan, no anndo e ndiyan. Awil hama'ati, mara ko loope fenndiiɗe. Hama'a, ani ko loope konti, loope kori kori kornuɗe, wonɗe haa neeɓi. Jooni loope, si ɗe neeɓi wonde e nokkuure, ara jooni konti e brique, ma tiipe. Si neeɓi, si ndiyan si jilli e muɗum waɗa e batte, ma ɓawlina ndiyan ɗan, ma wojjina ɗan. Kono leydi e ndiyan ko ko jillondiri. Si e ndiyan ɗan, si ɗan saaɗi ko ka leydi ɗan woni e yahude. Ɓulojan ɗan ko ka leydi woni e yaltude. Dogojan ka hoore leydi ɗo ɗan, ɗan kadi ko ka hoore leydi woni. Bi maana welaa senndindirde hakkunde ndiyan ɗan e leydi ndi. Ko ɗum o faalaa wiide en. Si tawii ko ɗum ɗon ko leydi, bi maana ko leydi wayli ndiyan ɗan. Imma ko ɗan dembii e hoore leydi ndin ɗon haa neeɓi, leydi ndin yoosi, jillondiri e majja, woni tahallul. Imma wojjinii ɗan, ma ɓawlinii ɗan, ma lamminii ɗan, ma haaɗinii ɗan. Ɗum ɗo, ɗan ɗo ndiyan, ɗum ɗo bonnataa ɗan. O wi, aw nahwi dhalika, ma ko nandi e muɗum. Awil jaari, ma hara ko ndiyan wonɗan e dogude, ilde, ala ma'adini, hoore oogirde, ma'adini zirniqin. Oogirde, ma asirde, o matière wiyeteeɗo zirniq. Zirniq ko kaaƴe condiije. Kaaƴe muncotooɗe wona condi. Kono ko haaɗuɗe, wonɗe poison. Ɓe asayno ɗe kaaƴe, ɓe yaltina ɗe, ɓe gollitira ɗi nooneeji ɗiɗi. Istimal tibbi, hiɓe gollitira ɗe ñawndugol. Ñabbeeli nanngayɗi guri ɓanndu ndun, wano puƴe, ŋaañaare, sifa wano ɗum. Ɓe o zirniq, ɓe asayno ɗum, ɓe jillindira e nebbam, no woodi façon no ɓe gollirta, ɓe wuja, no ñawnda guri. Ɓe gollitira ko poison, no haaɗi, waray kulloy. Ɓe gollitira ɗum fii wargol kulloy lorray koy koy. Inne ñemete, daame, ko wayi tawan ɗum. Jooni non ɓay aslan matière on ko matière haaɗuɗo, si ndiyan rewi e muɗum ma dembi e hoore muɗum, waɗay batte ndiyan. Akid. Jooni non ka ɗum asetee ɗon, si tawi ndiyan tubbiti ɗon hara ɗan ilde. Sa ari a ñeɗi ɗon, a taway batte ma'adan on no e ndiyan, kono ɗum ɗon bonnata. Kono si tawi hara ka ɗum asetee ɗon, woni ngayka jooni, ndiyan saaƴi, ari ɗan dewi ɗon. Ɗan ndiyan dewɗan ɗon woni weendu, ɗan ɗon kadi no ƴettirɗaa ɗan yarɗaa a annday. Bi maana ka piiji ɗin ka asetee ɗon, ndaane jooni won asooɓe forage ɓe. Ɓe hewta e nokkuyel goo tawa ko kaaƴe, ko ni ko hayre goy, kono no waɗi conndi. Tawa goɗɗum no wayi wa sima, goɗɗum goo no rawni pey, no sifa wano ɗum. Ɗin ma'adinuuji, si a tawi jooni ɗum ko ɗon woni, ndiyan ari dembi e hoore muɗum, taway no waɗi batte e ndiyan ɗan. Imma sandugol couleur on, ma sandugol dakkamme majjam on, seeɗa ɓe ɗum ɗo, ɗan ɗo yarataako. Mais heɓi ndiyan kon ɗan yarataako, parce que hiɗan fungiti, hiɗan haaɗi, hiɗan lammi, hiɗan riggi, hiɗan bayɗi, ko wayi tawon. Kono haɗataa ka dewal Allah ɗan gollitire. Ɗa waawa salligel, ɗa waawa lootere ɗonga. O wi ma'adin zirniq, e wi ɗum ɗon ko hayre haaɗunde, muncotoonde wona conndi. Aw kibritin, ma ko loope soƴƴeteeɗe. Kibrit, ko ɗum woni taasande, o taasande almet. Te ko ɗum kadi ko matière iwoowo ka nder leydi. Hara no waawa loope. E si hiɓɓidiraama ni, yiite yalta e mum. Kibrit. Ko ɗum watte ka hoore lekkoy almet. Waɗe kadi ka taasande ɗo, tawa si a hiɓɓindiri hakkunde muɗum fetta, e no waɗe conndi. Ka huutoreede len ka fettingol. Ko kibrit. Jooni ɗum ɗon kadi ka asetee ɗon, ko ɓen ko imma ndiyan ɗan, si ɗan rewi hoore ɗon, waɗay batte mum. Si ɗan dembi ɗon, ko ɗon ɓurta waɗde batte. Aw nahwi dhalika, ma ko nandi e muɗum, ka tawata ko janɗe asetee, ma ko leydi fungitiindi, ma sifan ɗum, mana piiji wonɗi ka nder leydi gaa ɗin. Ka ɗum asetee ɗon, si ndiyan ari woni ɗon, nokkeeli goo haray no waɗi batte. Imma haaɗina lan ɗan, e ndiyan ɗan, ma lammina ɗan, ma change couleur majjam on. O wi ɗum ɗo, fa hadha kulluhu tahurun, ɗum ɗo fof haray ndiyan ɗan ko ɗan laaɓuɗan. yasihhu minhu wudu'u, no sella salligagol ɗan ɗon ndiyan, wallahu a'lam. Ɗum ɗo, bi maana ndiyan en heɓi ɗo nooneeji, nooneeji. Nooneeji goo hara ndiyan ɗan no change. Ko change ndiyan ɗan kon ko fayda ko ɗan kawtiri. Ko ɗan bakondiri e muɗum, noone leydi ndin fow. Leydi mboɗeeri, ndiyan dembi e leydi mboɗeeri, a taway hiɗan wojjita. Leydi ɓawlundi, woni ko loope, woni tawi tun no ɓawli, si ndiyan ɗan dembi ɗo neeɓi, a taway hiɗan ɓawlita. Kono ka haaɗugol, kono ɗum ɗo, leydi ndin e mum no bakondiri. No woodi ko lutti ko addaali, wano haako, ka buure, wano diide ɗen, maa beeli ɗin, tawa si tawi leɗɗe no takko muɗum, haako kon saamay ka ndiyan. Si tawi ndiyan alaa ilde, ɗan dembi nokku gootum, si haako kon saami ton, ko neeɓi dembude ka ndiyan, yoose, waɗete hallude. Haako kon no jogii ton matière ji, no jogii goɗɗum ka hatta nder muɗum. Si ɗum yoosi, ɓowray, jillondira e ndiyan ɗan. Sa tawata ndiyan ɗan no ɓowri, imma hara ɗan lammi, maa hiɗan haaɗi. A annday ɗo, ɗan ɗo ndiyan, ko haako waɗi batte majjan. Ɗum ɗon ko ɓuri sellude kon ka madhab, no jogii konnguɗi tati. Ko ɓuri sellude kon ɗum ɗon lorrata, bonnata. O addaali ɗo kadi fii lanɗan. No waawi lanɗan e ndiyan jillondira. Imma hara ko ɗum ɗon no anndaa no woɗɗondirata. Kono no woodi nokkeeli ɗum ka lanɗan ɗan asetee ton, tawa ɗon on fuu, takko ɗon on fuu, ndiyan wonɗan ɗon ɗan haray ko ndiyan lanɗan. Ɓe wi'i si tawii ko ndiyan ka lanɗan ɗan wona e aseede ton, ko maanaa ko lanɗan wonɗan ka leydi, jillondiri e ndiyan ɗan, ɓe wi'i ɗum ɗon ella alaa, ɗan ɗon ndiyan no waawa salligeede. Amma ndiyan wonɗan e miran, goɗɗo ƴettoyi lanɗan to, addi unti ka ndiyan. Haa tawi sa yari ndiyan ɗan a tawa lanɗan no e majjan, ɓe wi'i ɗum ɗon bonnay. Ɓay ɓe konti jooni lanɗan ko konti ko ñaametee, ko e ñaametee. Jooni non ñaametee si jilli e ndiyan, haray ko huunde laaɓunde jilli e ndiyan ɗan, si waylii ɗan, haray ɗan goltirte ka aadaaji, kono ɗan goltirte ka ibaadaat, ka dewe. Ko selli kon lanɗan ɗan woni ko ka ɗan asetee ɗon, ko ɗon ɗan jilli e ndiyan ɗan, woni ko goɗɗo tewi fas ƴettoyi lanɗan ɗan watti, waɗi ka tankuwal ndiyan, bonnataa, ndiyan ɗan hiɗan laaɓi. Si tawii huɗo, maanaa huɗo fuɗuko ka nder ndiyan, maa fuɗoyko, naa ka nder ndiyan, kono ko fuɗi, ko yahi, ko waaloyke ka nder ndiyan. Ɗum no ara e nokkeeli goo, no ka beeli, no ara hay ka dunkiiji. Ɗo kadi si huɗo kon neeɓi wonde ka ndiyan, waɗete hallude wano haako kon non. Ɗum ɗon e haako kon ko ñaawoore wootere. Bi maanaa ko tawata no metti fii. Sa wi'i ɗum ɗo a sende e ndiyan ɗan, a yangoto, haa si ko ɗum ɗon wayli ndiyan ɗan, ɗum ɗon no yaafa. Waɗi diina men kan, ko diina neweende. Si tawi sattay haa yangoɗaa, haa tilfoɗaa, lanee wiyaade ɗum terto yani. Mashil haal. Si tawi noon ko tawata mettaa fi hiwgol ndiyan ɗan e muɗum, tawa hiwde ndiyan ɗan, hara ndiyan ɗan e mum jillondiraali, hara sonjaaki kadi, ɗum ɗon si jilli e ndiyan ɗan, si tawi ko sogi, haray bonni ndiyan ɗan, si tawi wayli batte majjan, si tawi ko ko laaɓi, si waylaali batte majjan, bonnaali ɗan, si wayli, hara ɗan goltita ka aadaaji, ɗan goltita ka, goltitaaki ka dewe. Heddi masala gooto, al-ma'ul musta'malu fil ibadat. Ɗum o addaali ɗum ɗo, ɗum ɗon ko mukhtasar. Ndiyan si ɗan gollitiraama e nder dewal. Jooni a salligike ndiyan, a luttini. E nder ko salligiɗaa kon, tere maa ɗen ƴaariti e majjan. Ndiyan ɗan gollitiɗaa ka tere ɗan, ɗan memitoyi kadi ka ndiyan wonɗan ka miran. A gayni kono no lutti. A mari ɗan ɗon, salligi ma bonoyi, no sella ka ara salligoɗaa ɗan ɗon. Ma goɗɗo ari landike ma ndiyan, ene ndiyan ɗon salligi, ihin ɗo, no salligi luttini ɗo, ihin salligoɗan ɗon. No sella ka o salligo, batte ko salligiɗaa ɗan. Ma a looti lonngal, gaynuɗaa, sonna ma ari, e ndiyan ino ɗon ko mi looti, mi luttini ɗon kon. E tawa a ñiɗirayno juuɗe maa ɗen, gasa ndiyan ko wonɗa lootide ko wiccita e nder ɗon. Ƴami sella ka o lootoɗan ɗon ndiyan ɗan luttinɗaa. Ma ɗum aksu mum. O addaali masalan ɗo, kono masalan no yeddondiraa wano Shafi'iyankooɓe ɓe inni o, on tigi on tittaɗan, parce que ko ndiyan bakkaatu. Ko ndiyan wonduɗan e bakkaatu. Ɓay tabiti hadis Sunabihi, won Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, si a looti tere ma salligi ɗen, kala kala ngal lootuɗaa, bakkaatu ko ngal teral ɗon wannoo kon, bakkaatu on yaltiday e ndiyan ɗan, sintere sakkitiinde nden nde yaaday e bakkaatu. Kono bakkaatu wonaa huunde tuuninoore, tuundi yi'eteendi. Sey maana wi, ɗum waɗi ɗum, ɗum kontataake, ɗan ndiyan ɗon hara ɗan waawaa salligeede. Maadaama tere, oo ɗoo salligiiɗo, maa lootiiɗo tere makko ɗen no laaɓi, ɗe wondaa e soɓe, ɗe wondaa e tuundi waylayndi ndiyan ɗan few, hara ndiyan ɗan no waawaa gollitireede. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin diina kan faama sellu, hasbin kadi gollitiregol. Jaɓana ɗum ko waawa, da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jooni noon, wano ɓanko won ndiyan no jooɗi. Wano ƴabbe ñiiri ni yana e ka nder ndiyan ɗon. Tawi hara ɗan waawi salligi. E, maaki ɗo tan ko won ndiyan, siwo ndiyan no jooɗi, gabbe ñiiri yana nder ton. Ɗum waɗay batte, watta batte de. Ɗum noon alaa. Parce que hay so ko sayre ñiiri ɓe ɗon ti ƴetti, unti nder ton. Sina hara nebbanno e muɗum buy. Anndata ɗum ɗon, ko tawata hino qaayida. Yon tigi ndaari, est-ce que ɗan ndiyan anndoto wonde ñiiri ndin untike nder ton, hara naa yi'ugol ndi? Hara sen faɗɗi jooni ñiiri ndin ittaama, ndiyan ɗan waɗaama ɗa, mo a tawanooka haa ñiiri ndin unti ka ndiyan. So ari, o yetti, "Ah, ɗan no ndiyan naa laaɓuɗan, goɗɗum no jilli ga. Mi anndaa ko no jilli ga, kono goɗɗum no jilli ga." Si tawi ɗum ɗon waɗi, haray waɗi batte. Ɗum ɗon haray arti ka wi'uɗen ɗa, hiɗan gollitire ka dewe, ɗan gollitire ka aadaaji, ɗan gollitira ka dewe. Kono ɗum ɗon, ko annduɗen kon, ɗum ɗon watta batte hatta haray ɗan sallike, ɗan loote lonngal. Kala ko ɓen ɗon, so ndiyan julbaama ɗan salligata? E, wi'ugol ndiyan si julbaama ɗan salligata, o. Tawi noon ko immiiɗo e ɗoyngol finuɗo. Lano maaki si on tigi fini, "Idha qama ahadukum min an-nawmi fala yudkhil yadahu al-ina'a hatta yaghsilaha thalathan, fa innahu la yadri ayna batat yaduhu." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lano maaki, si goɗɗo e mooɗon immike e ɗoyngol, wota o julbu ndiyan ɗan, yo sooɗo taw laabi tati so unta junngo makko on ka nder ndiyan. Sabu o anndaa ngo junngo makko on to waali. Tata ka hakkunde koyɗe ngo waali. Kono yalla ɗum no bonnay ndiyan ɗan, si on tigi immike ɗoyngol tun o julbi, zahiriyankooɓe wi bonnay, kono ko selli ko bonna. Bonnataano. Fii ka tuuƴugal ndiyan, no wano siyowal ndiyan, ni on tigi yottina ngal. Ɗum wano tuti hukko nder ɗon, ma palla, sifa ɗum koye piyoy ɗon. Yani si ƴawni ɗum ɗon haray, ɗan ndiyan ɗon ɗan sallige. Annda ɗum manngal ko fii ka maayo ɗan. Ko maayo ɗon haray, wonde ma ndiyan mum ɗan no laaɓi, ko maayo ɗon ko hino daɗi. Yani ɗon haray ko liɗɗi ɗin ɗum, ka piyoy goo kadi kulloy goo si maayi ɗon haray ko tawa. Eyo, wano toti, toti no si untike e ndiyan. Toti e ndiyan kadi koko jillondiri. Ko heewi ɗum, ka yaha tawa ndiyan o, a tawa wonde ka ɓulli, ɗa toti ji no nder ton. Hein? Ɗi subbi hino ton. Hein? Bonnata. Ɓi ndiyan unti, e toti untike e nder ndiyan. Ma a ƴoogi e beelu ma e kunu, ka tawa toti no heewi ton, bonnata, alaa batte. Palla men. Waɗi kañum wattata hallude. E yoosata nder ton. No dagi, ella alaa mo. Kala ko wuuri kon fof no laaɓi. Ko wuuri, kullu wuuri kon. Ka laaɓugol ni kon laaɓi. No wayno hara ɗum dagaaki ñaamugol de. Kono haray batte makko ngon no laaɓi. Naam. Kono maayo, piihoy. Eyo, piihoy maayo hoy ko ka maayo. Piihoy maayo hoy ka maayo. No annda liƴƴi ɗin kan. Ɗiɗo, si maayi, a yahi, a waawi henndaade ka maayi ɗo, ñaam. Hay si na an waɗi. Ɗum woni konngol jumhuur. Ko Abu Hanifa lunndii ɗon, o wi, "Taafi bahar, la yajuzu aklu. Si tawi ngi maayi, lingi ngi maayi, ngi humbi, a ari tawi maayi no humbi ɗo, o wi kanko a ñaamata. Parce que an gerdi e majji haa ngi maayi, non ƴawnuɗaa ngi. Donc, maa ko an waɗi sabu, a piyu magi on, ko maa ki piiɗa, maa ko goɗɗum waɗɗa, poison maa goɗɗum goo, ko ɗum wari ɗum. Donc, naa ɓe hirsa, ɗon haray a ñaama. Kono kañum tun maayani hoore mum, no gasa nawnu, no gasa ko kanko wi ñaamataake. Kono, yani sahaabaaɓe mbiyayno ɓe tawi huut, requin wi, no maayoyi, maayi ka nder maayo, maayo ngo bugi ngi, addi ngi haa ka pencen, ndiyan ɗan yehi acci ngi ɗon, ngi waali. Tantaran ni, ɓe ari, Allah waɗi tawi ɓe jogii nebbam, ɓe jogii ko defirte. Balɗe ko yaata noon gayi ɓe ñaamude. Ɓe tawi wuri ɓe gaynataani. Ɓe adi goɗɗum, ɓe yorni goɗɗum, ɓe yooɓi. Ɓe yeeti Nelaaɗo, mais yaano min tawrini kono. Ɓe ñaami, o wi on luttino. Mais awa ko rena min. Holli no dagi. Jooni noon ko wonaa liɗɗi kon. Si tawi ko ka maayo tun wuurata, sa yaltini a addi ka njorndi tun maayo, ɗum ɗon ñaamete. Heddii ɓe ɓe yeddondirgol insanul bahar wa kalbul bahar. Neɗɗo ndiyam. No woodi toon kulle ko woni ka ndiyam ko forme neɗɗo. Sa yehi wi'ay ko neɗɗo, no mari enɗi, no mari juuɗe, no mari kinal, no mari noppi. Sa yehi kay fay ko neɗɗo. Naa nokkeeli ɗin fof woni, kono ɗum no woodi ɓe ina insanul bahar. Neɗɗo ndiyam. E kalbul bahar, walla khinzirul bahar. Koseri ndiyam. Ko forme koseri net, kono ko ka ndiyam woni. Ɓe lanndo Imam Malik, ma ra'yuka fi khinziril bahar? An tagu no khinzir. Ko no yiɗa e koseri ndiyam? O wi ko koseri. O fanti mo jaaba, o feƴƴaali ɗo. Kono, yimɓe faami ɗo wonde ɓay ɗum wiyaama ko koseri, ka fii innde, haray dagaaki. Kono ko selli kon, ko en ƴette am, kala ko tawata, ko ka ndiyam tun wuurata. Alaa tooke. Lorrataa ɓiɗɗo Adama on ka cellal makko, bonnataa hakkil, no sella ñaamude. Tenndugal yette so ɓen fof ma. Naam. Jooni, kono woɗɗori mo e Fuuta. E noota e Pennda o kadi ndiyam. Naam. E ɗum wona batte caangol o fof o ɓawli. Hara si wayi noon ko honno? Ɓeɗo lanndi woni ko o Kennda ojji, ko ɓe lootata ɗum ka, ɓe anndi ñollete, ɓe yaha noon ɓe lootoya ɗum ka, ɓe nayi ko henndaare wootere luɓɓinta caangol ga, ko misal. Tawa no luuɓi, tawa caangol ngol ɗon no luuɓi. Si tawii ko iloowol, no ilde ko batte on tun lutti, no sella salligagol. Kono si tawii ko ka dembi nokku ngootu, na ilooji, ɓe looti Kennda on ɗon, ɗon haray ɗo e ɗon ɗon iwde fes, ɗan ɗon ndiyan ɗan gollitirtaake ka nder. Kala sa ngal lan ko sakkitinan. Naam. E aran no lanndal on, kono koloro ni, ɓe ƴetta eau de Javel, waɗa e nder koloro, koloro ɗiɗi koy ni, haa ko waɗi ɗiɗi. Kono haray ɗen mbaɗi noon fof, batte eau de Javel on no luuɓude ɗon, haray ɗon no ñaawre. Woni ɓeeɗo ko lanndi fii eau de Javel, wonde ɓe waɗay ɗum, eau de Javel, ɓe waɗay ɗum e koloyji ɗin, fii kulloy koy, microbe ɗin yo maayi. Kono hara ɗen no balɗe fof haray fayda yarataako. Si a ɓanni ka hunnduko maaɗa, ta eau de Javel on no luuɓude. Si ɓe waɗa ɗum kadi, laamu ngun no waɗa ɗum ka looɗe, ka ndiyan ka pompiji, taway fewndo ɗon on, sa udditi pompe on, a taway ɓe waɗa ton produit ji. Taway no haray ndiyan ɗan ko haɗi no rawni, no anndoo, haray fewndo no anndoo, nokkeeli goo ɓe wowlay, ɓe inna fewndo no ndiyan ɗan produit no waɗa e muɗum fii ɗumannagol tiyoji ɗin. So tawata microbe no e nder tiyoji ɗin, hara ko warata ɗum ɗon fii hiwgol ndiyan arayɗan ɗan, aroojan ɗan yeeso. Si tawi ɗum ɗo waɗi batte, woni ko laamu ngun waɗi kon, produit ji ko ɓe waɗi kon ka tiyoji, woni ko neɗɗo waɗi ka koloyru, si waɗi batte, tawi si a maɓɓike a tawi no haaɗi, no lammi, ma no, en tout cas, dakamme on waylike, ma mbaadi majjan on waylike, ma uure ngol ngol tawi no luuɓi e majjan, ɗum ɗo, iza taghayyara ahadu hadhihi al-awsaf, hara na gollititaake kadi. Hara yonti ko yawɗa ɓoya ndiyan ko salli goo, ma ko looto lonngal, ɗo e ɗum ɗo giwde. Heddi, si tawi no jooni kullu yani, unike ka koloyru, no jooni bareeru, unike ka koloyru, ma be'u, maayi ton. Kono ado ñolde ƴawnaama, anndaama bareeru ndun, ndu unike ton, ndu woni ton ñallal ngal fof, kono gerdaama, ndu ƴawnaama, ndu bugaama. Si kullun yani e koloyru, haray haanaa ka ƴetter tun ndiyan ɗan gollitire, waɗa nazhu. Nazhu, yo ƴooge hibbe, ƴooge hibbe, ƴooge hibbe, ƴooge ɗon jooni wona litre 100, masalan. Si tawi ko kulli njani, haray ko lutti kon laaɓi. So kullun to soku, wano gertogal ma sifa on ɗum, ƴooge seeɗa, wano 10 litres, 20 litres, haray laaɓi. Ɗon no haana wattaneede yimɓe. Jazakumullahu khairan.